أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. الحوار لدبا نمر تروى إن شاء من عمي كوبل إن شاء من كالات مسيب جلوني en garti e darsu men riyadu salihin gonden hande ko damal chapantati joy babun damal haqqi zawji ala al mar'a haqqi gorko e dow debbo damal binno ngal halanno ko wasiya bo alla wasi worbe sengore mabbe ngal do damal non halata ko haqqiji gorko e dow debbo. قال الله تعالى الله تعالى أوي الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعدهم على بعد وبما أنفقوا من أموالهم. الله تبارك وتعالى أوي الرجال ورب قوامون يعني كدريب ولا كفوتشوب على النساء إدوروب yani worbe ko kambe woni ko halfi rewbe dari e fiya kuji mabbe gila e dépense nyaminde e holtinde e yamirde ko moƴƴi hadde ko boni. Ibn Kasir wi qawwamuna ala nisa'i ar-rajulu qayyimu ala al-mar'a ay huwa ra'isuha ko gorko o woni yani mawdo makko hoorejo makko wa kabiruha e mawdo makko wal hakimu aliha an gorko ko an woni ko nyaawata e debbo ma ko an woni ne hoombo kadi so onyima ay o wi sabu bima faddalallahu ba'dahum sabu ko alla burni yoga e mabbe ala badine yoga sabu gorko e debbo eno burdi yani bi burdi bun kasiri wi worbe fof yani worbe so wiyama tan bange worbe kañum ɓuri moƴƴude rewɓe warrajulu khayru min almar'a gorko kadi ene ɓura moƴƴude debbo no ɓura moƴƴude gorko yani fandaka ɗo gorko fof ene ɓura moƴƴude debbo ala so wiyama tan worɓe kañum ɓuri moƴƴude rewɓe ayi ko ɗum waɗi o wi annabagal ɗum ɗon ko worɓe tan kettori ɗum a yiyata fo annabi walla nelaɗo wiyaɗo ko annabi ɗum ko worɓe tan kettori ɗum ko ɗum waɗi o wi hay laamu manngu ngu hettori ɗum tan ko debbo wono ardade leydi ardo leydi totalement jogo ñaawoje ɗum ɗon ko worɓe kettori ɗum sabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene wiya lan yuflaha maletake qawmun yimɓe wallaw kettimɓe amrahum fiyaku maɓɓe imra'atun debbo rawahu bukhari ayi sabu allah heno ɓurdini gorko e debbo allahyi wo bima anfaqu sabu rewɓe e worɓe kadi koɓe nafkata min amwalihim e jawɗele maɓɓe gorko so tawi eno resodira e debbo an gorko ko an watta teŋe an watta dépense an watta koltu an ɗaɓɓata hoɗande ayi ɗum ɗo fof ko dalil tindinɗo wonde gorko ko kañum woni ko kippi debbo no allah wiyata aya goɗɗo ni walirrijali alayhinna darja yani ene woodani worɓe dow rewɓe martaba an ko an yahata ɗaɓɓoya ko an resata ko an nafgata ko an teŋata kon aɗa jogi ɓural debbo ma e on ɗon sengo aywa eyi ko ɗum waɗi o wi wabima anfaqu sabu koɓe nafgata min amwalihim e jawɗele mabɓe fasalihatu rewɓe moƴƴuɓe noon rewɓe moƴƴuɓe qanitatu rewoɓe allah hafizatun e renoɓe ko'e muɗum e zina lilghaybi wonande ɗo wirni bima hafiza llahu sabu ko allah renniɓe eyi rewɓe moƴƴuɓe noon yani rewɓe moƴƴuɓe tigi tigi ko debbo dewowo allah denɗo hoore muɗum e ko allah renni ɗum yani denɗo hoore mum e zina ene suri ko ɓenɗon rewɓe ɓuri moƴƴude ayi
o wi wa ammal ahadisu so tawi ko hadisaje garde e ngal do demal famin ha eno e den hadisaje hadisu amr ibn al ahwas as-sabi gadidu fi babin e damal qablahu damangal binnu dengal ay al hadis eno ton o wi wan abi hurairata min murad abi hurairah radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نلاد الذي إذا دعا ستوي ندي الرجل غرق امرأته دب مكو إلى فراسه إفاد ملن مكو يعني بمعنى لو كو صو دي رندو دي جمسود مولوم يعني غرق أو ندم إفاد ملن فلم تأتيه دب أو جباني أرضي ay yani jabanu loftade yani gorko yide rendude e debbo mu debbo o salo fa bata o wala kanko gorko ghadbanan aliha e mu tikkani debbo la annataha en huda debbo o al malaikatu malaikaji allah hatta tusbihaha o fina muttafaqun alayhi o do hadis en hawrahim kon bandirabe rewbe nganden de debbo salanade gorko mudum dewgal min al kaba'ir ko e bakatuji mawdi tawa dum ko dum fasigagal ko yaltide doftare sabu eno hebo hen kuddi malaikaji allah de ngandi non malaikaji allah kala ko nyaagi allah allah jaabinanati sabu allah wi la ya'suna allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun malaikaji di mbadata tan ko jamiroji allah kadi ko Allah hadi di ko di gaccal ay kon dum do debbo salanaade gorko mum ko alda e danto danto woni tawa joomu eno fiili wala ko beslo di jam besmo mum suwa darade wala sellani tawa ce rafi mo ngandula eno hada joomu yaabede ay kono ko de do gede tan woni hen ganto o wi so tawi debbo o salanima gorko mudum gorko o lobi la anadhal malaika malaikaji allah en kudamo dum do de ko nelal allah sallallahu alaihi wasallam hali kon salanani debbo gorko mudum ko e bakatuji mawdi tawa wa fi riwayatin lahumu ari e riwaya goddo habri on ne bukhari e muslim idha batatil mar'atu so debbo o wali hajiratan imbo hidi imbo taji firasa zawjiha mbandi gorko makko eno era o besube lobani gorko be lelota ko gomto do mbandi yom werta to leedi wala labato leedi hey fasonaji won hen so leli marumto to gorko haldata dum ndawko hewi o do zaman no hulbi ni sham o wi so debbo wali embo hidi yani embo taji mbandi gorko makko hay so tajaaji mbandi hay so leli ma do mbandi tawi tan o jabanani gorko o dewgal nelaadu sallallahu alaihi wasallam bi la annataha in hudambo al malaikatu malaikaji hatta tusbiha ufina wa fi riwayatin hadis goddo qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nelaadu allawi wallazi nafsi bi yadi mi wondiri mbo wonki am woni e jingo mum nelaado eno wondira Allah o wi ma min rajulin ala fof gorko yadu umba eno nodda imra'atahu debbo makko ila firasihi e mbalni makko yani o nodda mbo e mbalni makko tawa e mbo yidi kefundirde e makko fa ta'aba alayhi debbo o salanombo illa so wana kana la to allazina on fis sama'i gontoto asaman hol on Allah saghidan aliha alla eno tikkanamo hatta yarda anha ha o wele gorko makko o uruto e gorko makko kon debbo salanade gorko mum eno hen kuddi malaikaji allah eno hen tikkere allah kon dum do ko hunde jarnde wattu hakkille wa nabi hurairah radhiyallahu anha anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yahillu limra'atin daganaki debbo anta sumande o horata
وزوجها غورك ماكو شاهد ان دون نسيدي الا باذنه سوانا يمرور ماكو كون دوم لو كو كور كان في المثال دبوني دي هود الخميس ان التنين ان يل دي سنه يو وين غورك ماكو يوم من نمي دي هود جانغو سو مي بوتا هو تاو ان سوكلا مو نيالو ماجي دي او واسا هود نو غاسا الله بينا نو باراجي دي دي sabu dewgal hakkunde makko e gorko makko ko ɗum ibada ko ɗum dewal Allah korka ka nafila ka kadi ɗum kadi ko ibada eyi ko ɗum waɗi sombo hoore nafilaji ɗi o waynoto kanko debbo o eyi kono noon so tawi ko korka ramadana fadilla ɗum ala waynagol ɗum ala waynagol o wi wala ta'zan fi baytihi illa bi izni debbo kadi ala sakkintinde yimɓe jippinde yimɓe e suudu makko so wona e yamirore makko yani wona koɗo arata tan assalamu aleykum an debbo mbiya bisimilla joɗoro ɗo arduɗo waɗɗo ala so wona tawa aɗa andi gorko ma walla gorko ma wiya bismu walla aɗa andi gorko ma sa bismike oɗo wona hay batte basi fo ala hen eyi kon a dagaki an debbo dagaki ya bismo neɗɗo e suudu maɗa walla e suudu makko so wona yamirore makko muttafaqun alayhi oɗo hadis kadi no hawrani wa hadha lafzu al-bukhari ɗum ɗo ko kongol imam bukhari rahimahullah wa an ibn umar radiyallahu anhuma yo allah wele ɓe kamɓe ɗiɗo ani nabiyi sallallahu alayhi wa sallam ko habri immorade nelaɗo allah qal nelaɗo allah wi kullukum onon fof ra'in ko on aynakoɓe onon fof ay laamiɗo e laamaɗo gardiɗo e gardaɗo onon fof ko on gaynakoɓe goto fof no woodi ko allah aynini ɗum goto fof no woodi ko allah resni ɗum halfini ɗum wa kullukum onon fof mas'ulun ko on lamloyteɓe an ra'iyatihi e gaynateri ma eko gaynannoɗa ko eyyi ma nela sa ah sallam waɗi ɗum sifa eyyi goto fof ma lamloye ko ayninano wal amiru lamɗo ra'in ko gaynako so wiyama amir komo ganduɗa ko kañum ardi leydi kañum laami yo andu allah ko lamloytonoɗo lamloytoɗo ngo e laamu makko ndu e laamu makko ngu est ce que a ñawiri deftere allah nde a ñawiri sunna nelaɗo allah est ce que a nunɗi est ce que a fondi est ce que a totti yimɓeɓe haqqiji mum ɗeɗo jawɗele ɗe tilfannoɗa e ɗiɗo wonkiji ɗi mbarannoɗa e ɗeɗo ƴiƴamele ɗamlufannoɗa fof ma allah lamɗo lamloye ɗum yomal giyama on ɗon lamɗo ma en garoy e damal ɗon ɓuuri yaynade yeeso inchallah war rajulu gorko kadi ra'in gorkone kadi ko gaynako ala ahli baytihi e yimɓe suudu makko yimɓe galle ma gila e rawɓe ma ha e ɓiɓɓe ma ha eɓe ganduɗa ko an halfi e galle ma sa jibinaɗe ay janginɓe andinɓe yamirɓe ko moƴƴi haɗɓe ko boni an ka gaynako an wata won e galle tawa ka joom galle tawa woni hen golle ma tan ko ñamminde e yarnude a anda so ɗe tawi heɓe juula walla so tawi heɓe mbawi juulde walla ɓe mbawi lotade janaba walla walla ɗum ɗon an gorko aɗa foti ɗum rende aɗa foti ɗum andude aɗa foti ɗum yamirde ayi ko ɗum waɗi o wima war rajulu gorko ra'in ko gaynako ala ahli baytihi yimɓe suudu makko kono noon ko lamloyteɗo ko lamloyteɗo wal mar'atu debbo kadi ra'iyatun debbone ko o gaynako ala bayti e nder suudu zawjiha gorko makko eyi suudu gorko makko ko woni toon e tokkitade toon eko manki toon fof ko lamloyteɗo wa waladihi e ɓiɓɓe makko yani yomal qiyama so tawi debbo ne kañumne toppitaki ko foti toppitade e ɓiɓɓe ɓe ko foti wadde hen saabu ko ɓuuri hewde gorko ko kañum yaltata kañum golloyta kañum ñallata toon artata ko ɓuuri hewde hen ko kikiɗe an ko an ɓuuri heddodade sukaɓe an foti ɓenede janginaɓe tindinaɓe tindinaɓe gomɗude ta wona aɗa fenana ɓe walla ɓe janga e maɗa bandiyagal e ko nandi hen ya andu ka lamloyteɗo an debbo o ɓen sukaɓe
فكلكم نلال الله بي أننفف رائن كون أين كوب وكلكم أننفف مسؤول كون لم ديتي بأن رئيته كون أين المو حين ورسان أن كغينا كو إتردما الله يميري ما يعين جتما جودما كويدما إمغلما تكا لم ديتي كلا هين ترغل كغلنا متفق عليه أولو حديث نهوران وعن أبي علي طلق ابن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا دعا سندي الرجل قرق جوزته دب مكه لحاجته إسب حاج مكه يعني قرق ندى دب مولو سب إنيد إجرت ندى مكه نلاد الذي فلتأتيه يؤر مكه يؤر وتوصله وإن كان بحيث أنه كان دب أولاتيما على التنور embo ender barme yani embo e barme yani embo e kaatani embo defa so gorko o dañi makko sokla yidimo yo ar o humtana gorko hajim rawahu tirmizi wa nasha'i wa qala tirmizi hadith al hadith hasan sahih wa nabi hurayra radhiyallahu an anin nabi sallallahu alayhi wasallam qala لاد الله لو كنت سنة ملاتي نوما آميرا من يمير أحدا قوتو أن يسجد لأسجن لأحد ونان دي قوتو سنة يمير أن يسجن نتو لا أمرت ما يمير المرأة دبو أن تسجد لأسجن لزوجها قركو مكو يعني نلاد يدي حال دي كو حكي قركو مونو دي حكي قركو مونو دي دو دبو سنة نتو يسجن نتو o wiyanno debbo e sujjan gorko mum kono ne sujjanta neddo hayso ko annabi o sujjanta ko Allah tan sujjante rawahu tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih wa an ummu salama radiyallahu anha qalat qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam niladu allawi ayyuma imra'atin kalafuf debbo matat maydo wa zawjuha gorko makko anha kanko ga gorko debbo oradin eno wela yani kala debbo maydo tabi gorko makko o eno weltanimo wala eno tikkanimo dakhalat aljannata wa nata aljanna kono aljanna no donde rewbe worbe ko aljannaji modon inshallah rawahu tirmidhi wa an muaj ibn jabal radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alayhi wasallam qala nalad allawi la tuzi lurata imra'atun dabba zawzaha gorko makko fi dunya aduna illa sawana qalat biya جوزته دب مكو من الهور الإين إروب الجنة لا تؤذيه وصلور أو غرق يعني دب قندت الجنة ويوصلور مو قاتلك الله الله بنيمة إنما هو عندك دخيل أو لو غرق تمال لو عان أو لو دب يعني كنت الله يعني كنت الله كنت جاس دم بعد دم هذا يبي غرق ما هذا هوري كتيمو yushiku embadeba an yufarikaki de o sertata e ma ilina e faade amen ay minen ko otan gorko men tabbi ko otan men padi ko otan men jidi kono an ala la fuyni o lo gorko ay rawahu tirmidhi wa qala hadithun hasan wa an usama ibn zayd radiyallahu anhu ma anin nabi sallallahu alayhi wasallam qala naladu allawi ma taraktu mi achani ba'di chagallam fitna min adarruku quli lorrude ala rijali wal min an-nisa'i imrade rawu muttafaqun alayh yani nalabi sallallahu alayhi wasallam wi o accani fo fitna chagal makko fitna qurdu lorrude worbe e fitna raw yani quli lorrude worbe fof ko rewbe bimaana o ina za en feeni ali zamanu mo gonden hande no habe no sipire no wadde gedeje taw dum fo ko sababu ne debbum so rentaji debbo mudum yoga rewbe sare naaji be cerlu ma hakkune ma sehilay ma hakkune ma jinnaabe ma hakkune ma musibbe ma sare naaji be gaddana ma sadel mawde ko wonna laa sallallahu alaihi wasallam wi ma taraktumi acciani ba'di chabal an fitna hiya no on adarru quli lorde ala rijali dowol min an-nisa imola de raw kon dum do fof rawbe worbe fo en mo foti wattu dum hakkunde muttafaqun alayh wallahu aalam
والعلم إن الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفرك وأتوب إليك.